Megalai motoji, fatadarabi, maja. Bosa mengudi, jara mama defo, ali di dade yo. Amadale uba. Jamra jeni nedwono odo jibi jallo jeri woni jamaje jambo jaga wono o bindo aye pero ko be galleji pero ko be otoji Panzatana bi bini tibi koy panzatana bi yo tijari sa salamale salamale mama salamale mama panzatana bi salamale mama panzatana bi salamale mama salamale mama salamale mama Masalah kabulasi, tuan menjual dan dia hanya baru tak dia tidak ada hanya jadi punya ada orang strukis, jadi punya ada orang baru strukis dan cuma itu multi itu orang kan itu tidak hanya Kangalura, ay go mi yawani kala ko gonda e to mon da kila nange hande mi jilo ma tigi jetin ma no der plateau ngam ma mutide be fulbe be mbadda mo tigi golle jode tigi hamin sabino ma ni na bismillah e defan o ngam da woni yarso tare ni kula na ci moy de halande mi halma yeto no kadi kali jay on ko ko kulo bade bado balle jode to e tigi sidi do son kadi bandirabe jodi do sigi ni kitchen ni sen nyalen foog na jodi ni kitchen men hande yewtere men ma ngari ngari hande remsa ya asma ma sejjo groupe non indira ko kesum indira ko tande Afrique tande ko mo ci gane sar tagal calminali nangi e jettoru wonande gallo e huufi gallo ko jiddal ngal wiete ko tande Afrique dum non san namdi mam jiddal fittuki mi wat présentation arbe donne tagal min ménagère o jaado bobbe Adama Demba Diop ko lead vocal am wiete ko Oumar Mbow ko ñeñu jontaal jaako matal e kagulaade e digiɗo guitare wiyete ko Oumar Diallo en jeeya Kanele Kanere di wuro Alpha Oumar Ceerno Bayla jooɗiɗo junggam nano jeeya ko wuro Madina Diadji wuro Ceerno Hamdine Diadji akoye kalima ɗum fof ko waɗiɓaɓe o ko Ceerno Samas o ko wuro Alpha Oumar Ceerno Bayla o ko Madina Diadji e min komin gow Penda Sar Ngawle e moni dow min woni maayo ndeka noon so tawi wiyama tande Afrique weeɓata tande Afrique ko tande Fouta d' abord woni tande Sénégal woni tande Afrique woni tande aduna o fof sa namdi mon ko heewi nana nder inchallahu taala ma en jokku golle mami haalane ko heewi so Allah jaɓi tande Afrique hadam arde namdal he hakkunde men Oumar 2014 min jiidiri won groupe aji min gonduno ɗon ndew mi calminmi groupe nenne bolol gui wiyete lelawal ngendi ko toon min gonno min Oumar min kawri toon won gollal ngal joguinomi toon kanko won gollal mo joguino toon to banggue jimiri tigi dani sawtol mum to woɗɗi sawtol ma yimɓe beltoto e ɗo yimɓe kadi jooɗiɓe dendi en jiɗɗi kumba weela fof mbeɗa sikka ko an keɗo kono yimɓe ɓe wani yiidemo no feewi ɗum ɗon ko woni Oumar Mbow gorko mataɓe e karnalaji mo nanoton mosude mum juɗi mbeɗa fay jewtude nden fouti en tant que ani en tant que beɗa guinnirɗa émission ɗum ɗo ma groupe ma orchestre ma hande Afrique tande ko hunde mawde ɗe gandi nde tande ko wayrude kutoto haala min ko fittade seeɗa Tidiane Yatou wiide wecci ko adi fof ko mboɗo yetta Allah taggi min mbelde mon wadde min gadda kay ko jonede mi Pindi TV hunde ko timmumi gila ko ɓooyi
mata wonani neɗɗo yiɗi nde heɓata ko ɗen dañi ɗe heɓa ɓamata kaaliɗen kaalidiyaɗen yero en ɓooyi haalande jeni haala piini tv o waɗa feere haala piini tv kono noon mata wonde allah hollirde no wona namdiɗa ko saabi jiɗi gulbom taane afrique mbimi ko taane afrique mi wiyani taane sénégal mi wiyani taane fouta ñaagui amne ko wonde taande aduna o fof hay somi wonani taande aduna fof mi wona taande afrique hay somi wonani taande afrique mi wona taande sénégal hay somi wonani taande sénégal mi wona taande fulfulde ɓiɓɓe baylo so woni nananke inniri groupe mum taande woofani allah woofani ɗa sabu mbayla sa yi ɓuuri hewde mbayla ɓuuri tiide ko taande ɓuuri kala ko jiiɗa e mbayla ɓuuri tiide ko taande sa tawi mbayla ene jogii ɗeɗo gueɗe omo jogii taande omo jogii martu omo jogii kampoal omo jogii kaŋŋe kala ko kalɗa fujanmaa jalanma ɗum tagini wiide groupe om taande afrique kala ko rewa he mbayla kala ko jiiɗa aɗa suɓi rewi koye mbayla te kala ko rewa e mbayla rewe taande haɗa ɗum fewne rewe taande taande no tammi ko muñal neɗɗo so yiɗi wonde naalaki il faut muña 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 gonɗe puy muña umrol muña faabu ɗum fof mbiɗa tambi mi wona taande mi jaɓa hunde ande am fawe am e fiye so yi ha ɓoyru mata fawade ɗum hunde mbi fiya ndeysan tigi tigi ɗon laaɓi mbiɗa anndi so tawi mi namdimama taande ko wayno kalidani ma no dañi hen gandal ngam ganduɗa ko ɗum woni taande taande ko hunde mawde tammoto koko tiiɗi baali fof fiyete ɗum kadi gandal ɗum noon mi ko ɗon calminten bandiraɓe mi salmina mayakade mbima wurtoma yettima machallah mi salmina rama kase mi salmina bandiraɓe kala wattude haqqille mum e aya o pili tv ha joni koye oumar mo mbiyata tan gorko mo matam kabilade kabuɗo ɗi kayde kayde wuuro ceerno samba sa torat mo rabi ɗon de sareñademo hokkete min kelde kange lengo sa yi ceerno mahamoudou samasa ndeysan harema woɗude nde min garata nde soko jontade wiye amadou ba pullo jeeya ko jolol jawɓe min mbi hannde min payi ko tindi tv invite min ko tijjanede sar debbo cuballo o wi min téléphone kir soɗon gara ndewe marché caaroy ko ɗon gonni son gari jumaji ɗon nodde ham minen min ganda ko wiiri min noon min cikkat tan ko calminade aɗa andi mbimami nane oumar mbimi bolom so tawi domburu naati hen ko mayata ko wona ngulekki ala en andi nguleki par ce que hen jibina ala ko yonku gugol warata ɗum minen o andi ko ñin kadi min ko ni o wi holko noddirmi on min mbi ala o wi noddirmi ko moni foof yo suɓo ɗo wutte mo yiɗi jehon tijani ngati mbaɗon toon présenté amadou ba pour dia jolo kanko ñantimi on ɗi fof haade seydou ba nde wonno jogɗen ko tigui wala yaha ɗo ɗum noon bisimilla ummo lokkayɓe gosogoɗo ñattide yakata Allah ko jiɗirmami daali Allah ko jiɗirmami daali elam daali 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 yo daali elam daali yo daali elam daali yo daali elam Allah ko jiɗirmami daali elam wondema kecco ɓernde daali yalam wondema juurum deero daali yalam daali yo daali daali yo daali yalam daali ko mbino mami daali ko mbino mami ƴiwonde no so ƴiwni mi wondi soko toɓanine sayan mi wondi soko toɓanine sayan daliya dali daliya daliyala mami tindine tindinoji mami darana daari mawɓe woni daari mawɓe meɗen cuurki fata banda baati cuurki fata banda baati ar janodiren ken dendiraɓe ar janodiren ken dendiraɓe daliya dali daliyo daliyela
somi yeyi garli belel ne bam somi yeyi garli belel ne bam mami tawton bibbe galle kawamme mami tawton tanirabam garli belel ne bam ne weli garli belel ne bam ne weli bi gogom dendiradam tanirada dendiradam dali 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 o dali la so be dendiradam jaja be dendiradam dede be dendiradam barina be dendiradam kulibalina be ko dendiradam kulibalina be ko dendiradam dali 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 o dali la Jamai Madinah jatuhno Sagili Musa Otakali Sayyidai Otakali Sayyidai Otakali so kullu jeri Ya Rasul kullu jeri Ya Sindi Sane Jero so kullu jeri Jero so kullu jeri Dali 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 o dali la mami tingine tinginoji mami darana dari maube woni dari maube meden curki fato bondo badi curki fato bondo badi ar nyanudiren ken dendirabe ar nyanudiren ken dendirabe dali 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 yala jaraba jaraba dendiraga ko tigi belbi man ko min gatta e kanjum ko ma gatta ngam ngam mashallah dal ma dal ci ko ba wara ayata don amada ko jetti do bala di do Ini beli wangon nek so yimɓe jiima jaggiima jiɗiima ɓe korsiniima yettu Allah jetta ndeɗo so Dakar naɓe mbi kam ine noddami yomi arande waɗa hen jale walla ratuji min belti hen mi yettat Allah kono mi yettat fuutanko nde wonnoon ko Fuuta ligga ɗum ɓuri hewde ko Fuuta ligga ngam mi gayani yimɓe hen ñaama ayi mi waɗi single morso mo mbanimo waɗa ko Fuuta kiɗiɓoɗo hoore mum waɗa ko Fuuta kadi waɗi ko Fuuta ko ɗum kadi mbiɗi yiɗi ɓeegal ngal nde vraiment somi dañi mbiɗi yiɗi ɓeegal ngal nde kadi wona ɗo tan timi nde yimɓe aduna fof nde wonno nane mi wiima hay so mi wonani aduna fof mi wona Afrique hay so wonani Afrique mi wona Sénégal hay so wonani Sénégal mi wona Fuuta ndeysan yo Allah won ɗon sa yimi haalako
ñaagi ko ganduɗa a ñaagi a yiɓi ko ganduɗa ɗo yummo anda baba anda mbeɗa sigli ɗon ma dañ ɗon kadi ma dañ ɗon baba hay sinno ni ganduɗa yeeso no ɓurɗa kono on artu ganduɗa ɗo pinɗa ɗo mboduma dasa leydi ɗumɗa ɗo yeeso ɗon min noon ko mbaɗata ko nde hawrude gam ganduɗa yewtude Fouta par ce que mi yi hande hay dewle mon Fouta so tawi keɓuɗi ɗe mbaɗi o gasata taw morsuji ma bawade hen jarama ma ko ɗum daltanma no feewi eyo kono noon ɗum mbiyeɗani beele an ko jiɗɗa hen ko aɗa dañi ɗum ɗon ɗo Fouta ko ndiroɗa e jiɗɗo woni hunde o woni teddungal ngal aɗa dañi ɗum ɗo anma yiɗɗani hen walla an ko Fouta tan welma Fouta tan gadi ɗendema aɗa jooɗi aɗa yewtoɗorama ɗum ɗo mami ɗum ko meccal wona fijir ɗum ko meccal nde wonnoon neɗɗo so immima omo yaha hade makko yaadi yo andu to fay walla o fiɓa min paami ko horron kono noon immade ene yaha koye lawode wone miijat hoto fay e hulɓini andinani mbiɗa ko neɗɗo ni woodi hen ɓiɗɗo yawgamo donc ande mbaɗa goppa walla laƴa seeɗa min jinmi ko wadde galle tejani aɗa wiɗi wadde galle komi garɗo taw babam ine waɗi galle babam liggima hami tawi min omo waɗi galle mbiɗa ñaagui Allah mine liggade walla mbiɗa yiɗi yimɓeɓe mbattay nanakoɓe hakkillaji beele naɓe galle nanakoɓe ɗum ɗo ko maccal tan tawi min beele mbiɗa waɗa galle sukako so gari taw bamam waɗi galle aɗa ɗum neɗɗo fof mo jiiɗa omo jogui kiɗi mi hamnani fof omo jibino o ɓika ɗum wona bo non miɗo wonde joom tata kono mayi suka makko ɗo tan hamin tampi kalde min gari ga min keeɓi komin poti heɓde ko kala to min bombi ñande wonde nanal goɗɗum waɗi goɓe tigi lamɗo ɗon mbeɗe yadema feewi par ce que sa yimɓeɗe haala ɗum hannde Fouta ne yeeri hannde hay lambaji men mbaɗno nden lewru fof aɗa nanno lambaji tati nayi mbaɗama piyama ɗo wuuro kaari ɗo kaari mais hay hannde ɗum sa yii Fouta hannde ko yewede nde ɗon mbaɗa alen ette ɗum fotani wonde gam ganduɗa ɓiɓɓe futankoɓe nan ɗon machallah sakatani waɗa hono ɓiɓɓe rewɓe kadi ko nande e enen bolol jeeyi fof nan ɗon machallah kadi wawɓe yimɓe woɓɓe kadi nan ɗon mbiɓe koye France walla gara Dakar ɗo ɗon joor taw kadi dillal gam ko dillal gam wona ɗaɗi ɗum toon woɓɓe ga ɓe ko ɓeni ɗum toon par ce que enen mbaɗa ko futanko ɗon kadi Dakar ɓe ha mbawi yewtude kadi ganduɗa futanko ko woɓɓe toon e Fouta woni ɗumɗi wano joni kam tawi koye blanc holko plus ko jogoɗon leydi ngol beele on batti wiyetede singa walla ko wiyetede kini ko bat Misalnya itu bicara kono de hal nandal nandal to mi di khusus de nandal kuma bon dan test tadi Fouta para yo mo yu ko minta sawo ya kan ben se tu ya sawo kan ben na jawo ɗum ne woni kam ɗiɗi Fouta para yo tijani so tawi keto da wada sigi woni jawde fi suba ko biye woni sigi di juuta ka Fouta di Fouta so tawi kala ko neɗɗo hay so jooni gal so yimo yo wiye o Fouta ka Fouta jogi Fouta sa woppi ko jeyɗa a jiwi ko goɗɗo jeyi jannan kona wani ka Fouta jogi Fouta sa ɗiggi Fouta woɗi ɗe bangeɗi goɗɗi a yewde Fouta temame haalani ɗemgal so ngal ala andu ngal ala andude ngal ala ngalakoɓe ngal ɗemgal ko ngal mari on sa ƴeewi ko ɓoyani koye juuɗe an kan 90 faade joni leno mongol ne wonno Afrique du Sud e nde Zuluka en enen ka Fouta ga tan gonɗe ko fembe tolɗi leno ngol no wa noon kono ala dole ngol harja ngol itta gandal maggal waɗa ɗemgal maggal waɗa leno ngol majji ngol latti waɗa ngol leno noon so tawi kono ala gandal ala alɓe ala nanangoɓe no bamumane ngol ɗon so memdal taw to mbawa yettiyade sabu sa yi Australie ma noon to fulani haali sa yi Amérique ma noon to fulani haali nden noon ngal ɗemgal kala to neɗɗo yima foti andu ka Fuutani e ndin ndi mbay so tawi neɗɗo wi Fuutani wi neɗɗo so tawi neɗɗo wi Fuutankanta wi gonka men so tawi neɗɗo wi dole dole Fouta potani ƴe woppede potani ƴe ƴemden ɗum koye men hande kala ko ƴettude nde ɗum moƴƴani nden goppu dinguere meɗen pusa ɓowde Fuutankoɓe tara mbiruji natti wonde e tagati ɗum woni
law parce que ne ganduɗa ɗe dinguire men gollude dinguiral accete jama faye nde won noon jama accetake fati dinguiral ko dinguiral accete faye jama ani ɗum ɗon ine ɗum itta haalade wiya waylo wiya wiya pine kese garde ɗum nebboti gande men ko hade hawri ɓe gande men ko yeeɗen ɓe gande ɗum ko kulolal gande ɗum ko gaccigal andi ɗum noon so tawi wiya ko kulal min to yarata sa mi yaada ɓe yaaditinal men hay ɗinal men hanti e gallon angal ɗon keso ko ngal yori ko haalata ni woni heewi ko wone sens ko woni heewi kono gonɗo ko ɗaccata sa ɗaccani ma en haalata ko heewi arta pour ten mbaɗa transition mi artanma tigi ko jiɗen haade o heewi ɓe arani taw noon o kana kala ɗum andi gadi ɗuman ko tolɗo yimɓeɓe madimo majjake suwar wonti kosam wonti suwar awa semrude noon gatten ɗon komano morso mo ganduɗa morso dillinde Fouta dillinde Dakar dillinde Afrique ko on gattata on morso gattondami kadi andi so tawi a ari ɗo pinitiri ha ko mbaɗaten ko gasi on morso arani hen komi kaldate ɗum ɗon min mi jaɓata il faut gattana yimɓe morso jooni noon ne garta morso e Oumar ɗum noon mi salmini denndaangal pulaako funnaange hirnaange rewol worgo to wiyetee lumbol amara kamɓe jeyi oɗo morso ɗon ko wuro oɗo en gonɗa lumbol amara wona lumbel laanate wona lumbel laana toon wiyetee ko lumbol amara saari haa tarawo hakkunde tarawo e lambaango a teloto less 13 kilométre lambaango nde ngarmi ɗon aɗa anndi ko pullo wiyata ñeeñe mboɗo yiɗma ko rokka noon tan gokkima ngaani jiɗɗo ngarakani gokkuma on wiyete ko abdou sambale tan wiyani mbaɗo nani ko baba muɗum hay mo nanani umar ko yimata ko nayi abou subani yima galle baba sambale so ɗum tawi holko yodimi min pullane yodimi pulla daro e nder jofde ina tambi ɓirdugal mum ina ŋuñana goleje ina dansa ɓoggol ngol
otoya jibi oldu boku ñande ɗum bellana won honon pula canarejo jibi oldu bokum dula kawel kaaliɗo jeeya jaaɓi golle maɗa aɗa gabali bonnani pullo ina rokka ina ñamla ina wara sago ya Allah dillin dillin yirgin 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 so ndungu toɓi huɗo fuɗi bali digal yaro ene mbaɗe machallah oɗon gandi morceau biyeteɗo dimbino fusino an ko ɗum tan mamde an noon a ƴeew ay ko gamata ɗo ko aɗa andi holto mbannoɗon concentré ɗum kaali fof daga kaali an sen jeeyi fuuta way awtani an ko ɗon donc machallah oɗon gandi oɗo morceau matbo heewi ko yimɓeɓe kettimo kono gandani ko an haalama par ce que min yidde kam invité mo ɗo e Trinity mi haaliti min Kady Ndiaye mi sikki ko wona gonande min Kady Ndiaye Oumar Bo morceau makko machallah o heɗama partout o waɗi belɗi par ce que kala ɓiɓɓe fulɓe joni tigui jenti belti ene fawma kono mi haalano noon yimɓeɓe gandamo feewi ngam image makko heewani yiyede e nder télé omo foti yewtude télé yimɓeɓe ganda morceau makko kam deyi nana wona Kady Ndiaye ko tiƴani ɗum nana o sala jaɓi maw arkaɗo o piniti wallahi o yalta yimɓe dara sikki ala neɗɗo mo wona haaside neɗɗo mo wona ɓalejo reedu ko o tigi woni Oumar Bo jeyɗo morceau mo biyeteɗo bale kam ya Dawuda Moussa Dia jarama Oumar Bo jarama Dawuda Moussa Dia bale kam yamo seydi Dia ko min yiɗi Dawuda Moussa Dia o ñande weedu bo so yaade wonno noon Dawuda Moussa Dia a findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe komin yiɗi Dawuda a yaltini Pili TV ene findini ɗaniɓe Dawuda Allah waɗi ɗanniɗo Dawuda waɗi jatigi noon yo Allah ye Dawuda merci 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 Dawuda Moussa Dia balɗo koɓe mbaɗi waɗi kadi koɓe mbaɗani en ñagono momo balɗe juuɗe e battane waɗi gurdam makko ene waɗi nafoore e leñol ndeysan en beltanima kadi Abou Samba Diop directeur men bertanɗo fulɓe leese e yesso mbaɗo Pili TV ha yaari ligiɗo fullo kala ene heeɗe hen en beltanima bandiraɓe kala liggotoɓe ɗo e Pili TV e jagguɓe en beltanima kadi ɓeɓe ganduɗa woni dolnoɓe sembinoɓe Pili TV ɓe daari foof haaɓe jeeɓa haaɓe dokka yimɓeɓe doole jettoramin timmuɗo tedduɗo faade moɗon kadi so wonano oɗon toftal joɗaɗo tigui hamen mbaɗa komin mbaɗata ko weli noon ganata alfayi dara wiyata so wona ɗum eɗen mbawi wade ko jimata ko ne weeli min gandi kadi ne weeli ɓiɓɓe fulɓe ɓe kono ɗon ko gasi konngol ma sakkat tan ko mbawi nottoɗa e ko jiɗɗa haalde e ganduɗa mi nanda e orchestre moɗon eyyi alhamdulillahi ha joni alhamdulillahi rabbil alamin so tawi neɗɗo juumani Allah rokkima fartange jooɗade hay soko mintaji ɗiɗi yettu Allah saabu ko Allah jogui dendagal kala kalaji mboɗo wiya tan mboɗo nodda erago ɓiɓɓe Fouta kala to ɓe mbawi wonde dunde Baba Adama les 5 continents du monde Europe Australie Afrique Amérique Asie yoɓe ballu min tambanade tande Afrique
tan Afrique ko juuɗe maɓɓe sappo ɓe tambortuno min ngala doole min ngala moyen ŋaji kono amin jogui karallagal amin jogui ko wone becce amin komin jiiɗi yaltinande fuutankoɓe tigi rigui maɓe paa holo woni jaɓɓal tan kala ko ɓiɗɗo fullo woni joguiɗo doole joguiɗo peeje mum jogo duwaw yo aɗa walla min tambanade mi weltima min ko mbaynoto bandiraɓe ko gati jinnomi tan ko waynade Daoudou Moussa Dia mi wayni moom ko heddi ko mi salmini nenam Ramata Amadou Abdoulaye Salif Mbo moƴƴo kosam yooɗo goto mi salminimo en jetti bandiraɓe kala Abdoul Kadir environnement ko gorko mo Fuutatoro en beltima bandiraɓe fof ɗo e yesso haalirde ko sehilgol jiɗi moon guila fulɓe kala tidiade sar debbo mo kamɗole sare nen mbayiɓe jeeri heɗiraɓe honorama guesel yeddeɓe on tigui arno yettude moon bandiraɓe jaam finnayi jaam less jaam kadi kamɓe eɗen jiɗi fulɓe kala mbaɗen